Gacheram 6 nanta. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali ladende njo hebani poftino Ande bernde hiri ladende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara wainotako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima ta waita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam ftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mungurni maka fotani ima dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria Pass baro. Bolo cha dribble. Aju arrêter pass mu law goro. Gila nento force ngani ko demarche mama. No? Nice, ngoda. Yeah, ala tata ma jiki macho ba hawri ga jom. Premier tangas. Mamadam. Ni ne welami. Temi andin ma gedel gotel ay biddo malade serta muk e wajjinnaado mum sada jodo senam a heewat tan biddo yo dofta jinnaado mum kadi alhamdulillah ka dofti mbiɗa yetti Allah mbiɗa yettuma ko wona ɗum ko tinnay hoore ma han feewi inchallah sa yi bamma itti ko foti ni tottuma ardinma ombo yonoma ombo andi kadi so tottima ma wal ko yiɗi ko de tawno fulɓe ne mbima so doole donki yo doole keɓɓo ɓe dutti ɓe mbima so baba galle maayi yimɓe goyi hammadi gardiɗo ko sikiri walle a faami jinmi ko ya tinno kala ko tinninɗa ɓeyda ndentoɗa ay cukalel ha tengti noon e waɓen wonɓe way kono ko samdana jaam tan ko bonni ɗum ina weeɓi kala ko ɓawli jeeyaka hen kadi yummo ko darolgal ɓiɗɗo cikkumi tan ndemni himoynede moƴƴiri a yiyaniyam kadi kaɗa yawa ha kaɗa yaha aɗa wiya aɗa wayla gurdam ma gonta goɗɗo ɗum noon ko wajade tan saabu ɓiɗɗo mala aɗa serta muɓɓe wajjinnaɗo ɗum tinno eko tottoɗa ko mbaɗa hen kaddi bawal ma ndentoɗa tilɓinoɓe ne keewi ay won wonɓe ɗo ɓe gonata ɓe jiiɗa gonɗo ɓe jahata ɓe jiiɗa jahowo
sa renaki ɓe taɓitel ɓinma ɗum tagi kala e saaha mbeɗa wima ya ɓadomi woda ko ɓeydanmami e hoore ma nde kadi somi ɓeydinima mbeɗa yiɗi yaade reen wona natirɗo yaltirga Allah dandima hen ni mbe sikki gonga Allez. Mon amour. Moi, je suis là, découragé comme ça. Undo ga, donc tu as comme miti son ga. Le portage au village. Midan ngorda hanti, naka journée mo? Ça va, bien. Ati dana jam. Tout va bien. Ya naka liggéey hanti. Ça va. Vu que handi mitre mangondo, mi jaw set. Bon. Toujours prévertement. Kaldu nyana mo pinda. Alwara gananda ma bum berda mina mero mi jewi joni tikam do hale fofu machallah battay gallo fami dum ay ration suuji wa fi kida manki dum be galla famti ko bijum colanda wodi fofu kadi hali kam dum e ti dum ko fodda min fonno wonde ti handi ni ana jeri dum fofu donc ngi duna dem kala no jurmi dunet no jurmi dunet ya adam bubnu beran kadi fi ya Allah yomma dum ya Allah berne ma lawdum jukkitade ya Allah yomma dum ya de bi ngam gananda wala bibbe ma sha Allah toppiro ma kala ko jidda aduna ma bala ma Allah hokko ko minne ngir ganna ma bir wa yobdum ham dugul dum Allahumma amin inshallah mutro mon halka mon amour min bad mi ran poto wadi handi ko o ne sam wonni mom mi adni mom chenu mi sodi ration mi addi do ko hani do ko foto wonde donc sam wonni mom dina remerci mbadam ko non mi remerci anim ni parce que ça dit hande adan jawde minima fecca parce que so su fecca on tan dum fof an di dépense tu wata dum donc ana ka lan dum na jewa dum kal ko jida hay chomchi mi may arrêt so di chomchi premier parce que ya concentré liggéey ma yow gallo ay way machallah ngi jam mi woni jam macha ni jam yo seydan woddo min Allahumma amin vu que mo yede mach be wa fode baraka su ji mi wala mara mana avion ni da avion jida wala de wani film sur la plago to ko wala jida donc neno yam d'accord dina jow ko sa anna wana sportive yow da match la wata ko ma concentre ko wala yidde balu on a eu de balle on de jouer gars c'est qui comme occasion na mo percho gars wallahi fran percho dum wala mi gars reportage be lan ko mit mu son gars walla mbirum ni rek machallah min bu heewi chance alhamdulillah heewi chance d'avoir jogade yum badolma alhamdulillah parce que ala foto sentir mi bod yawa e gorna mom alhamdulillah parce que kaltu jocciri mi yar mom te kaltu gon aussi hakkilam kon mo koy mon wonata parce que vraiment bod andi kaltu mbawmi yaade aduna après koy mon garta wallahi foto wonde donc nak inshallah rabbi so Allah jabi mi mo wat ko mbawmi ko neddo badda ko mbawda ko ko Allah jukkitat wallahi mo wontu pour monde do aduna Allah fu aussi ma certu vraiment gomin ko yimbe modji inshallah ramu neydi modjir inshallah donc inshallah no wayna ramu ko min daminaki dum kadi e mani inshallah Allah wi ma ya sababu ni yamta hen a faami aydi gonda do hankadi amma woni anati woni cukule a foti nadde hodande garna kam foftino asu baba ma jab baba saltaga de ayan tena killen feegi mbi mam ko nen ana yan baba no wayam ni parfois no wayam appelage pecc jam wonor koy hande sam hiri artudo wona ko wi artu janda ko korse way non fat sare si ha jibini ma andu den ma joddo jabada hoore ma hakkunde bidda e jinnaada gilli gondi hen di ko jinnaabe ngandi bidda anda wona joni bita ka gorko mawdo kono minen yes amen do cika men so accude en do mais inshallah rabbi dum do kan bari wadde dum parce que min bari aussi papa and vraiment min responsabilité mo halfin kam di min chaque jour kal nyalom alam pin mi serta mi jaar hen parce que mbiyam ko min woni neddo pod accomplir dum wallahi gongilla hay gor wonta nokkam pour wadande mi dum min woni neddo pour wonde à la place qu'il faut pour wadde dum wallahi mbami mais kadi ay wawa sohla jinama adun jinama an bay war fof ko jinama yido calculage sada calculer dum ayanta e aduna mokko en tout cas nane horam de inshallah rabbi ko yessan faya kono watte na kilimade ala chadel
mbiɗa anndi mawnamnomi ɗum ala caɗeele sahaa fof mi wi kam an aɗa anndi ɓiyek sehil ma nam ɗum ko woni dow kanko yiɗami gon sehlaɗo wala kanko no ɗon waɗa personne uji wiyam ni na min koyniide jeeya ɓingilam koyniide jeeya tinno hoto jaggir ɗum gañgu walla goɗɗum ko jinnaaɗo wayi noon e ɓiyum ndeysan amawta geeci amen mum mine min cikat ka so accuɗi en no mbimani ɗum tagi kala e sahaaji mum toppito ndeysan ɗo jaaruɗa no gartirɗa ande miɗo wawi ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo ke hande mi weltima alhamdulillah rabbil alamin nguurdam yewnima mi yewti jewnima belɗe ɗe aɗa andi noddago Allah ɓuri mo neɗɗo min mboɗo welti ko jimami ko sa ari mboɗo welto mboɗo yiya hooram kadi sa ari ɗo hen nane aɗa nanname ɗo gandanɗa hoore ma a jiida e nden horwa oɗo weltinam min cikkannomi ko kumba goɗɗo kono ko kumba an o ko an jinmi sa wiyama defa kalana kam haala kumba o min ko haala kumba oɗo kalantuma min ko o kumba woni mo mbaɗmi haqqille mo jimmi mbayano way min an hono mbaymi min ko ganduɗa hoorema welanimi nene hono mbami accu waajede wiyaare jaabo ko gonduɗa aɗa majjino mbaɗa aɗa min ko muskema murnande ma tan mbayano ya seeda aɗa takki moɓere ndenno ko ati mi jeeguni Allah waɗi kam honi tan mbami wonan naccude nafigagal ne jilla haɗum haalanma aɗa andi cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɗo taw bonani o sa wayino wayni hay goto yawata komo hay goto yawata ko hay goto ancatama an wonma ancede kono mbaɗa ni no jinmo wayni ko ɗum ɗon kumi sinno sagam kadi ko an finata ɗo e o galle subaka foof aɗa hocca dépense aɗa duggoya aɗa naata wonta no wonana haali ɗum no paskir konngol ma ngol ɗo ganta mi wonta duggoye an sa yeehi hoccoye bagage ma gara wonta ay cihlaɗo men ɓurti ha kan wona liya récupére mena ɗum wawa wonde ga daram gay jinmi ko janga e makko ndara e makko jikkuji makko moƴƴi no haaldata eno yarata e ɓorngal makko ko ɗum jinmi mbaɗa ne aɗani min trista kanko noon wayni ko no yiɗi waade min koɗe mbami min jinmi waade gasi no gaccon kam min concentré ata yam daña andi ko jinmi andindema cukalel laaɓa juuɗe wayde kono wayni ñamdata koye mawɓe o no wayni ko ni tan wayi kono foti waade ko an wayno mo fotani waade jinmi ko timtuɗa e makko daramo ƴeewama aɗa ko jinmi andindema an no mbaɗa ni no welimi jokku golle saha fof arɗo te min mi yiɗa mbayra galle o te aɗa andi ko jinmi ñande fof arɗo saha fof arɗo jinmi sinno sagam gona jeewo o galle aɗa dugga aɗa defa aɗa ɗanoɗa aɗa fina ɗo ɗum jinmi toɓat ha toɓa mar balle toɓat tan ha toɓa mar balle mbiɗa andi ɗo kalataɗo mbaɗon hayyo e Moustapha yam aɗa selli no mbaɗɗa e tamde aɗa selli mawɗum ni alhamdulillahi ko ni nde wonno cehilagal ɓuri welde hen fof ko cehilagal ngal ganduɗa ko cehilagal ñimgal hakkude ma e amadam ko yi ko jiimi nan ko nanmi nda e ko jogiimi kadi wano moƴƴi ɗum ne moƴƴini cehilagal ɓuri bonde cehilagal fof ko cehilagal paɗe huɗo aɗa andi cehilagal paɗe huɗo duforto ko seeɗa seeɗa ha gasa te ko bamma ko wonno yo Allah ɓuɓan ɗiima ha hande onon ne hakkude men no yooɗi yimɓe fof ne ndaara ɗum noon tinnoɗe wallahi min koye Amadou tan woni Amadou ko neɗɗo moƴƴo sabu ganda ha sehel ma rek ko keɓowo belamba fecce ɗum e ma heɓa mettere kadi fecce ɗum e ma Amadou nde taw noon kala ko musimo e aduna walla kala ko welimo e aduna mo aro rende ɗum e yam ewa wadde on mbawmi tan ko jaggude ɗum kala noon ko ummini kam walla kala ko jaami garmi ɗo e nen ko sababu ko Amadou liggi ɗum e wadde neɗɗo moƴƴo noon so liggima moƴƴere tan heɓɓe yoɓtere ko moƴƴere ko Amadou ni moƴƴo min haydara ala e yam ko Amadou tan fof ko Amadou machallah Amadou ko moƴƴo ko wona ɗum komin ñagoto Allah tan ko yo Allah junno hakkude amen ko heddi ko kadi en mbayridiri mbimi kadi mi wonto min pottuno tan min jewti seeɗa mbimi wadde min jetto galle kadi min juurma an jinnaɗo ko ɗum tan wonno ko faydami alhamdulillah rabbil alamin haala no weeli feewi keddi bon tafa kam addo duga amen seeɗa e haalide amen ko wayre arde yam min tan yaato makko ɗum tan mofte makko seeɗa ɗum waɗi ko wayi o mante yiɗi kam yaasam so wala probléme yaafi mum alhamdulillah kumba kadi min mbaydiri jinnaɓe mboy e celle bene jaam Allô, Trésor. Ça va, Céline? Gorda, comment tu vas? Bon, mais nous avons bien donc on a un peu de mal, mais tu vas d'abord à ce moment-là. Ok.
Et demain, tu fais quoi? Donc, est-ce qu'elle essaie d'avoir une petite chose, minimum, tu vois, moins intimité, on peut me comme d'hab. Punjida. On a une baril, il n'y a pas longtemps. Donc, à comme cette fois-ci, je te propose mieux. Ok? Voilà, on va rester au bout de tes caisses. Voilà, comme tu dis, minimum, on ouvre ça. Les gens, parmi les gens, ou des restos, ok? Il me commande best hirande, il me kirto. Et puis uniquement pour hirande. Alors, il y a tout le monde à dire, non, sors de chez toi, car qui est même y'a tout le monde, ok? Ok, ça marche alors. Alors, pour toi, bien, quelques minutes après, je rappelle. Oui, machallah. oɗon gandi ngowkane usta manda bayrutuɗen usta ngowka kadi mboɗo yiɗi tinnodiron cuurodiron nde tawno gurdam nder yo ɓuuri yaaji e boowal ɓe dason paami ko alami ko gurdam nder yo ɓuuri yaaji e boowal kadi saha aɗa yiya neɗɗo omo jala taw wallahi woni koye woyde neɗɗo ne yewta taw ne yeewa aɗa andi jalowo goyowo woni omo jala oɗon jiya omo jala taw mo heewi caɗeele nder neɗɗo ne yewta taw ko jeewaɗo woni jiiɗɗa yewtidde koye cuurowo moftowo sirrima kono wona reedu foti wonde ko yanani fotani wonde wakande udditoɗen bona ɗum ɗum noon cuurodiri e koye mum tinnodiri no ko yo Allah wallu walla suuro kadi woto wayru ɗo te kumbo kadi yoraɓe hen oɗo kadi kumbo goɗɗo machallah andana ka jiɗi toonje min a wawa siyonde min a wawa siyonde wona ngam anda hande sehil ko laawi finde jam ko laawi amde nene non toñi Maymuna la o meɗa wasde lawani noon kanko o wonde meret saha fof horde dillal se o mema gaaya on finde jam kaso jam no baɗɗon ni koɗo gandi ɗo andin ɗon hande oɗo ata yo ardu en jam amin rabbil on sikki tan hande toɓat tan ha toɓa maro mbaɗa aɗa toñi Maymunude nen o anda hono maro mbaɗa firtuno aɗa andi o anda o saha so woni pulore sa haali o a furtinanmo ɗum hay ɗoɗo anda anaɗa wallahi wallahi anda anaɗa andi non wona min firta ɗum nen firta ɗum wadde mine ma poti wadde woɗum jogaran firtande mine ma poti machallah Maymuna la caɗeele a rawan toñanmo andi min tan nde poti yettude tian alokuma oɗo alokuma tafa mi tafa grand frère non monida grand frère mi tafa no pourtant ko jullude wallahi mi jajomi kono poso teggani teftani poso ala kalis kalis resani kadi gom kalmami Maymuna ko miñam tan bi tafa adi ko tafa mi ko grand frère no amadou woni grand frère non tafa woni grand kon nice ke ana andi ɓurɗo mi yiɗi fo yerma grand frère aɗa yiɗan ma en chef sehi ti an haalama sa dañi tafa dañi gorko de o a dañca hono mum mbiyani jo wona mi hay tan ala yara Allah chéri koko ça va ɓurɗa Maymuna koy ay mino fof mo lootoyo sabu garo fof haala atayam mo noon harama ane oɗo mami waɗum asibir madame no gorɗa ça va mbaɗa lawol no jibbiɗa mamma chéri mi yewnim ɗum wona esam maayo so heewi hewani fof deƴam ƴeew an bonnuno kam de ay kam oui non machallah machallah waɗan tampere wadde an fota aɗan ɗel ɗum ɗo de kam ça va aɗa selli madduɗa e liggey oɗon celli machallah alhamdulillah jeewa jirki alhamdulillah ɗum ɗo de kam somin jeeɗumi e gallo alhamdulillah ɓerɗe amen e nde surtout noon bin so mbaɗa ara mbaɗa tawa gallo no wayni enen mami suus arde sabu garowo ko faɗo galle somin ngari tan emin jeeyi fijirde e jaale jammo e jam somin mbiyama ngare so min fatti Amadou Raby kam jehen galle mami jogo coftal yaade galle par ce que mbaɗa andi ko fijirde e jaale tawa somi arano ɗo mi taw nene sayni yeeso mum banggue an yeeso ma banggue bandiraɗo debbo yeeso mum banggue min cuutata arde wadde somin tawa ndeɗo fijirde e jaaleɗe rek mamin keɓ koyɗe garduɗe e wadde ñagotoɗen Allah sabu yo Allah ñimnan en ɗum kadi ana tinnoɗa debbo desaɗo ko muñowo kala ko jiiɗa suddu sa nani kayre suddide ko wudere nde suddete nde ko nden woni suddude kala ko jiiɗa cudda ɗum ɗon cuura ɗum ɗon ko ɗum woni debbo galle sa nani debbo galle tan ko ɗum ɗon tinno won debbo cuddowo won debbo cuurowo won debbo kadi ñootowo tinnoɗa ay debbo so tinnotono tan ha hande ma rewɓe keddo jibinde ko barki min kam mbiyatmami tan ko tinno koto won ɓurɗo manqude muñal e nder rewɓe tinno muñ battal muñal fof kadi ko amin ko heewi noon emin gandi ko tinnare hen kadi aussi muñal no feewi ɗum tan basitu o bel sera moƴƴo d'accord machallah wi ko joni jippi mbeɗen natta nder après
yow hen no mi ala mano on ɗamin dokkas o hawsi yarani ni fof min jara amirani aɗa ɓeero josi jalti min tan amirani newan wadde aray sa waɗi mi mbiyata o yimɓe kadi finde jam atay ma min jari hande finde jam ko ɓottide taka jomi jogo jam ñefo walla ala mo wotto de botan de jiran fitte parake wala atay Yelli gonga kuluma mimi Taki mi bende ndokudami Holare madande studa mimi Mekele kange chudari Mina magolova habibti mami wune hake dolam Soyna mae horam habibti an yide madafolam Alaga jara nani yide malam pondo mami Alamu nindu dami korsa malago jara nani Wainota kosa bende yidi Agile deja da sunane hebi Mina ma ko ala wali Onude ma ine weltinami Kako jungo ma jen Mina ma dido Onude ma an Yoni mi gido Wara tami so wara gile ma Wela tami so wana wondude ma Jawte mene ko ngado ndirno den Nekete yo ko ala odirat Gachi kibi mi de kaleran mi dum Efti kame like mode sudi dum Ola gido kanyum famirata dum Yidde mum ne chidi wonki fondi dum Sendi men wana sago Uyupi gondi ma wana sagam Bile masi noko sago Yachiti mi yima wana saram Tako so bende yidi Agile deje da sunane hedi Kidem chef mala no mi mi tudum nek halama bila wala mera wazu yalta de ma anga rendi no won intention parce que tout temps mo yidi pour sourire quoi muske ma an problème an ko holo aɗa waɗi nobade ha ɓurti mais grawol nder yiɗɗum de jimmi d'accord min somi nobani ma genre pour min est ce que Allah tagi pot nobde mo goɗɗo tawnan min c'est ce que je me demande à chaque fois walla ka meɗo nobrede ha ɓurti min ko nobmama eyo subhanallah ni min awol premier homme mo jeeyi min jiɗmi et puis ɗakkime mo branchime mo no suɓani haalis min certata aha mayri serna calcul mal à ce moment-là. Subhanallah. Bon, c'est ça, parce que Randi, on m'a halal belle ça tu vois. En fait, ça réconforte la personne. Mais moi aussi, je me dis, genre, manquant en fait, avoir effort pour mettre une demi, il faut une place, aussi se faire pareil, tu vois. Essayer de redoubler, quelque chose on va doubler. Mais certes, il m'y a de quoi. Parce que bi haydara on a pas fait donc so oɗo moment genre en natti joni ma mamadou ne natti wurdi ɗum ɗo e natti yiide ɗum ɗo fof e natti subhanallah ay heeɗi mi haalama ay neɗɗo toujours ɗo foti ko miijaji ko gandanɗa hoorema e moƴƴi et puis foti miijo an ko ruttinanma caggal noon no moƴƴani interdit rutin toujours an wot miijo toujours wonde ko min ko yeeso tawi ay ko ɓamtanma ko miijo ɗum ko gonga ko Allah rokkat kadi ko Allah waɗat fof mais an kalto gonɗa miijo tan ko moƴƴi ko feewi puis joni so Allah rokkani ɗum après ma Allah hokkay ɗum a faami on dirait Allah rokki kam ɓurno milti ɓurno milti kam boɗon jooɗi sara mum oɗo kilma belɗo fiya on soundtrack Yelli gonga kuluma mimi Taki mi bende ndokudami Holare madande studa mimi Mekele kange chudari Mina magolova habibti mami wune hake dolam Soyna mae horam habibti an yide madafolam Alaga jara nani yide malam pondo mami
lamon dendu dami korsama la ko jarnani wayno ta ko selbende yidi akille deje da sunane hebi mina ma ko wala wali wonude ma ine weltinami jamma jengi ko de nyari am jambe do ko de ko nyari me do dara wonde serious jamma jengi ko de nyari do boyni exact mina mata ke jo sawati de mama anda sikla kala Mjohebani poftino Ande bernde hiri ladende bernde hulani hirtiko ibeltino kodo kanga soinara wainotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria